أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe min calmini on min juurima min calmini ceero men jinnaɗo men ceero Ahmad Tidiane Alpha Mouhammad Souleymane Ba ɗo e ko haydi eɗen goni e galle men Samassa ñalawma men alarba lewru men saftorano en yaare goho eɗen ɗo noon jodde e makko eɗen kuccide e makko omo jokkani en jewtel islam ɗe hewno jokkande julɓe ha naftoro noon ceero min calmini min juurima. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salmirmama an tan goto e calminɗa ko e dendagal julɓe fof mo ndi achhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa achhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nam. e ñagade Allah teddiɗo towde nde waɗanta en jaam. Nam. nde waɗanta en jaam e banggueji foof. Nam. nde waɗanta en jaam e banggueji foof nde waɗanta en jaam e dendagal gueɗe foof. Nam. yo waɗan en jaam e dendagal gueɗe foof yo waɗan en sutura kadi e dendagal gueɗe foof. Nam. yo waɗan en suturaji makko ɗi ganduɗa kuncota ko ha yomal qiyamata e dendagal gueɗe meɗen foof. Nam. yo yaafo en bakkatuji meɗen e dendagal gueɗe meɗen foof bakkatuji meɗen foof yo yaafo en. Nam. saabu lewru makko nduɗo teddundu. Nam. nduɗo ko dewo saftorandu. Nam. mayni ndu ko nduɗo hani wiyede yawa hande wonmo anda ndu maayi. Nam. ko korka maayi ko hay goto anda lewru maayi darima ni saka maayi. Nam. hande ko goo saftorandu. Nam. duko ɓami dukere gila yawa nogas e jeenayyi e capantati. Nam. gila korka eɗo duke korka dukama. Nam. gila e modduji ha deƴƴama. Nam. humtorandu dukama sitta sowwal ha deƴƴama. Nam. nduɗo ko humtorandu ndune kadi duko muɗum ari. Nam. nduɗo ko duko hajju e hoɓe hajju. nduɗo ne kadi ko duko hajju dukete. Nam. nduɗo ko duko hajju dukete. Nam. télé fulɓe noon ñande aljuma ɓennuɗo o. Nam. 11h mayi walla 11h hunde ɓe jaltini toon yewtere kamɓe haalpulaar en ɗiɗo ɓe Ousmane o e Abdoullahi o. Nam. kanko Ousmane Diallo o kanko woni huma beyi ɓaaja pop bi. Nam. so tawi omo nodda yimɓe yo jewtu yo andu ko haalata. Nam. o accire jomumen jewta no gandiri eno jiɗiri wona wadde pecce walla doge dagi. Nam. walla waɗa kala feere waɗi wona jeyni andi kala feere waɗi kala feere kuwo waɗi mbubuɗe andi. Nam. kala feere kuwo waɗi mbubune andi. Nam. onon mawɓe jaafoɗon Ousmane Diallo an ko mbatta ko e ko jahata ko aɗa poose aɗa namdo jomumen namde. Nam. ɗem namde an nafatama. Nam. a yeynani hen jaam ka ceerno ka bajotoɗo ka kalowo Allah wi ka kalowo ko Allah yamiri adoro hoore ma fura hoore ma cuura hoore ma. Nam. acca gueɗe janane laabi janane. Nam. sa wondirani Allah jooɗo. Nam. sa wirdani jooɗo sa dabaki jooɗo. Nam. accu yimɓe jeeda accu yimɓe jeeda. Nam. gañgu maɗa e gañgu moɗon onon e annabi sallllahu alayhi wa sallam e yewtere moɗon ɓennude ala ko heddi. Nam. tawɗa ko ɗum ɗo rippatama gañgu moɗon e sallam ko hen tan jogɗoɗo maydude. Nam. so mawɓe moɗon ko kuɓɓuno on donki yo huɓɓu ko ha hande ko hen tan maydo toon. Nam. o tampine koye mone mere a noddi suka bawɗo jangde. Nam. teyliɗo teyɗo gañɗo annabi sallah sallam tigui rigui. Nam. a noddi suka bawɗo jangde an Ousmane Diallo télé fulɓe teyliɗo teyɗo gañɗo annabi sallah sallam kaatude. Nam. dendagal ko haali ko fof e hajju hay goto ala guitto hen alif goto. Nam. walla toɓɓere wotere balliɓɗomo a wayri noddude suka baɗo ni teede gandal andu gandal mi haalanta gonga. Nam. hayso jiiɗa annabi sallam mi haalanta toon gonga o yiɗa kono gandal makko ene selli ene wi weŋ. Nam. ene selli ene wi weŋ. Nam. kono kadi ene ñawi ha wi bof.
waɗa ko barke Allah waɗani barke neɗɗo dañata gandal ngal o dañi ngal añi annabi sallam gandal waɗe barke nam an ceernajo an Ousmane Diallo ko an kaldanmi kala namde ko namɗa mo heeji ko fof hoore e hoore ala hen fof ɗo wi ndo wala ala hen fof ɗo bonni nam sowona kay ko an bonnanimo an o bonnani hoore makko saabu hande dippoton tan ko yahoɓe makka yo jartango hajjoyde nam mbiɗon juurade annabi sallah sallam jeeyaka e wajibaji hajju ɗum jeeyaka e sarɗiji hajju nam andi kay so tawi neɗɗo kay ko andi fof on donki andude annabi sa sallam ɓural muɗum e gille moɗon e mum e ko juulo toon e muɗum ga on mbi ɗum jeeyaka e hajju nam holto neɗɗo darato totta farillaji ha timma totta dendagal ko Allah yimri ko fof ha timma rutto aña annabi sallah sallam aña jimde muɗum aña yiide ɓuuri nam sa nenami refta mayno holto neɗɗo darato ene wiya ko imanu billahi ene wiya ko sundiyanki ene wiya ko jangguɗo ene haala hade seeje ene haala ko nelaɗo sa sallam waɗi dendagal jogdo fof ɗo natɗa e l'islam a haala ko nelaɗo sallam waɗi ha jofte hajju ko kalton ko fof ko nelaɗo sallam kañum tan ñemtinte kañum tan wiyete o noon holno so tawi gille moɗon e holno mbira toon juuraɗo ɗum ne harmi sowona goɗɗum sowona koto malkisaɓe sowona malkisu gila ga gila jibinɗon kon cukalon ganduɗon tago la ilaha illallah muhammadu rasulullah won naati e gueɗe goɗɗe gueɗe ɗe jiɗɗon caggal ne jeyanɗon jeyanaɗon dollar moɗon gurta ɗon e annabi sa sallam gañi e muɗum ko mbiɗo fof sunna taw ko sunnu wonande on ko musiba kadi wonande on kanko Abdoullahi Ba kala ko yewti hoore e hoore kala nokkuɗo are makka o haala ko ha laaɓa ɗo ko ni mbaɗirta ɗo ko ni mbaɗirta ɗo ko mbaɗir mbaɗeɗi o mbandaɗa ha gasi mi nanani o jangti hen Madina tun no wara holko neɗɗo yahata so neɗɗo yii toon walla beele ene yaha toon walla so yii toon holko waɗata fasiko e nafigo e kefera koy ko ɗo fuɗɗi e moɗon oɗon tabitina wonde juuroyade eno sallam jaaka e makka jaaka e hajju jaaka e sarɗiji hajju so jaaka hen tan ko keferagal nawi on so on jiiɗi on mbi oɗon jiiɗi laaɗo sallallahu alih w sallam guila ga ɗum duuƴi ɗon fof deppo ɗon ko hadis o wona babiraɗo mum wona taniraɗo mod baɗi ko nelaɗo sallam waɗi ɓaade oɗon dallinoromo oɗon jiiɗi ñemtindemo oɗon mbiya ko kanko woni fof ko haɗon yiddemo so jettimo jettomo so jettima makka jettomo sowona fasikago mbiɓe e nafigago e keferago goto mon fof daroga ndemba koy ko woni sallallahu sallam so yeehi makka yiiɗa yettade an sallam mbiyen kon fasigueji kon nafigueji an Abdoullahi Ba o haalama fof mbi ene moƴƴi kono morma wasdema haalde annabi sa sallam mi nanani so tawi a haali ruttu mawɓe moɗon huɓaɓe ɓoyde toɓede ɓe kuɗon mbiya toon juuroyade annabi sallam jaaka e makka jaaka e farillaji makka i ashhadu an la ilaha illallah koye suuɓa ashhadu anna muhammadu rasulullah so tama e l'islam koye to bonde juurade annabi sa sallam haala makko tan inde makko tan so tawi ittama e l'islam holko keddoto ɗon tewal haala alhamdulillahi rabbil alamin dendagal annabi fof juuleteɗo edin he ko gañɗon nande ko ha mayoɗon nara hafdallu halbi kanko albani e ben bas qatalahumullahu annabi fof kono soɓe jeddi ɗum ala annabi juuleteɗo ko annabi sa sallam juulete e muɗum ko won annabi ala taga ko jogorade tagere won ta tagi ha maya ɓural makko ngal Allah hokkimo hay goto juulata ko juula ko on mbawa kanko woni Abdoul Khalil ɓuuri tagore nde foof ɓural ngal Allah hokkimo ngal hay goto heɓade ngal kanko tan juulete annabi goɗɗo kadi juuletaki ndega noon so tawi wonti oɗon ɗoɗon paadnoromo oɗon mbiya dendagal juɗɗo fof sitorto ko annabi sa sallam guila ga sono ɗo haalimi on sallllahu alayhi wa sallam oɗon jiimi e defte jamma e jalo soke kikiɗe defte jogoɗe nanude on jeygol ɗe on kuñata ko ɗeɗo defte e bawal moɗon fof fof gañon annabi sa sallam Allah hersa on wasa wuccinde on e jeygol he an Abdoullahi Ba an mbimi so tawi a inni hen a inni e madimu tan wara walla a inni ko juɗɗo foti wadde toon walla ne juuroto toon dutte kala hajju no fotir ni
ko kalɗa fof kalta koko laaɓe kalta ko dalilu nam yamtini hefereɓe hono moɗon fasigueji hono moɗon añɓe annabi sallam nam wiɓe annabi sallam juurotake yettortake ñagortake ha wonde haldu haman naseru mbaɗa heeɗi ɗum wiya e wiide bi jaahi annabi sallam walla ɓe hormata rasul sallallah sallam en haala ɗum ɗo timminirɗa an abdoullahi o haala ma wayru moƴƴude nam gila ne mbiɗa wa atimmul hajja wal umrata lillah nam yo neɗɗo gaynir makka muɗum yo aynir hajju muɗum yo aynir oɗo farilla nam hakkude muɗum e jiwo mum hakkude muɗum e jiwo mum nam kono fala budda kay ko hakkude maɗa e joomi o kay rewaɗe annabi sallallahu alaihi wasallam hande mayɗa fo aɗa ɗo ko waɗi ko nam saɗa wala saɗa matta mbiɗa wa atimmul hajja wal umrata lillah nam ko eɗi selen wi keng koto ñaw woni jaaɗa ha jaltuɗa dingueral gamɗa ha jaltuɗa dingueral nam a anda ko ne ɓerɗe yimɓe ɓe mbiɗa aɗa ñaawa ko ne ɓerɗe yimɓe mbiɗa wa atimmul hajja wal umrata lillahi neɗɗo sana hajjira yo hajjira Allah yo waɗir golle muɗum e Allah nam patuɗa wona neɗɗo yaade ɓe wiya oɗo wutte ko oɗo kajjiroynomi walla ko oɗo goɗɗo lawol ndewnomi walla ko hitande hajju kajjoynomi mbiɗa ɗum wona Allah ɗum ko majjere ma e mankude mo famamuya e ɓerɗe julɓe e wiide aɗa ñawana ɗumen nam mata jangane o ammaɓe ni mata rabbika fa haddis nam beele so neɗɗo wi ko oɗo hajju oɗo wutte kajjiroynomi o siftiri kay ko moƴƴere nde Allah waɗanoma nde nam walla so wi kay ko hitande kajjoynomi nde o siftiri kay ko moƴƴere Allah waɗannoma nde nam o yettira ɗum Allah an anda ɗum nam nden min jahata makka nde ko tel ko yettudemo Allah no nawrimo artirimo hollimo nduɗo suudu hormanteno nam hollimo qabre naɗa sa sallam mbiɗa ɗum koye fakruji ɗum kay jaka e fakruji ko anan mo anda fakru nam mbiɗo a yii kay yimɓe gummoto gadda comci muɗumen aljuma ha aljuma ɓoronto nam sabu teddugal ɓe hen kasanka ɓe hen comci muɗen karminirɗi ko ɗi gaddata mbaɗa kasanka nam walla wodani oɗon jedda ɗum nam pamadagal mon haqqille kefragal moɗon so neɗɗo wi ko oɗo wutte kajjiroynomi walla ne hitande jahata makka ɗum wona Allah nam jettuɗo Allah siftori ko Allah waɗanno ɗum nawi ɗum e jaam artir ɗum e jaam nam ndaari wuttu muɗum o siftori toon ko wonno ko nam wa atimul hajja wal umrata lillahi oɗo wutte kajjiroynomi ko waɗe ɗum basi sowona joom basi nam neɗɗo so tawi ene simta moƴƴere nde Allah waɗanno ɗum e ɗanngal muɗum e ko Allah hokki ɗum e moƴƴereji e fof hande ene simte ɗum wiyatake wona sibo Allah nam kono konngol ma ngol kalɗa e ko gotol ngol ne kadi so neɗɗo ajjima so fi koye muɗum yantata nam so neɗɗo ajjima tan so fi mbimi koye muɗum yantata nam ngaygu moɗon en sallam on mbiya yimɓe ko sirku en ko bida mbiɗa so neɗɗo yeehi makka fotani ƴewde portable o gonga nam fotani jogade kay himmi ko wona e Allah nam kono a juumi noon ha ɓurti minen komin daroɓe yahata artat haalata nam min jii e mawɗon ɓe mbaɗɗon annabaɓe moɗon hannde tonniɓe annabaɓe moɗon ɓe mbiton ɓe walla seeɗa moɗon ɓe heyan goto guila yahani makka mi yii e aéroport ene daari ene fote min goni ko yaade makka yimɓe joloy wuccino joloy ko gaɗa yaade makka a yiyata omo daari banggue makko omo fota nam ko haɗimo yantude e julɓe joloyoɓe ko halantiɓe fayi ko makka wonko Allah yaari goo nam nde ɓe jeehi haɓe jetti makka omo daari masjidu rasul sallallahu sallam o wi ko ɗo masjidu rasul sallam omo jooɗi omo haala yaware makko annabi sallam fasikago makko e nafa kefra makko nam omo fota wona laamude foti mo fotaki omo daari banggue makko made bollekel makko nam dimbal jaɓoto ɓinguel haram nam omo haala ɗo koye makka o waƴaka juurade annabi sallam o waƴaka de juulde ɗon e annabi sallallahu sallam bal ko naafigago makko e kewaɗe fasikago makko de omo andi no yimɓe o hajjoyi ari hay masjid rasul sallallahu sallam ene yooɗi kadi so tawi a darima ɗon yataw ka juulowo nam walla ka juurotoɗo mbiyon en harmi arte moɗɗo te ko goto hoɓe moɗɗo on jeddata nam ɗum e wiide ko oɗo wutte kajjiro noon walla ko oɗo ngolɗo lawol ndew noon ko ɓuuri harmude on ƴewata kalton ko afala taqilun antum aba'ukumul aqdamuuna la'natullahi alaykum ajmaina
fasikoɓe huɗaɓe ɗo ndiwoɗon fof ndenkoɗon hen ana sallam ha haɗi yimɓe so tawi ene kaala Allah hokki jomumen ndenka walla Allah hokki jomumen kene kaala walla kene pardoro kaala ko rewi Allah ko jokki enɗam mbasa tan yande e kureyi mum ene bonita walla mbasa yadde e loyoɗum ene bonita nduwon haldu Hamad Nasiru keɗimi ko ɓooyani e jewtu muɗum tip-top ene dallinoro aya Qur'ana en haala lawla tastafiruna Allah o mbiya kamɓe julɓe ko haɗi ɓe so tawi ɓe jooɗima yoɓe ciftora Allah kono hande dente mabɓe kamɓe ɓe hawɓe ɓe ndewa Allah ɓe so ɓe jooɗima ɓe kaalata ko seere mabɓe walla ɓe kaalata ko yimɓe mabɓe moƴuɓe ɓe ma sammantude annabi sallam aɗa andi kay puydam walla kaaɗi walla huɗede walla hiitede walla malkisede aɗa andi kay ɓurani ndeɗo majjere ɓinde haram hol e dente fof e julɓe ɗe jiiɗa tijani en koɓe ko wona tijani en koɓe e suufi en koɓe kala ɗo jiiɗa dental ene jooɗi sowona annabi sallam ene juule hen walla kala ɗo ɓe jooɗi ko annabi sallam de ɓe juulata ko annabi sallallahu alaihi wasallam de ɓe jangtoto aɗa nawde ɓen e yimɓe ɓe ganduɗa kañumen ɓe Allah guffuno ɗumen ene jalkita annabamu men ɓe jalkita annabamu men imantude annabi sallam ko jalkiti ɗum eɓe jangto ko annabi sallam a ɓeyɗi yiide ɓe goto mabɓe haali walla yimɓe duwa waɗa taw wona mbaɗe fatiha salatu fatiha walla fatiha salatu ala nabi ko ɗum woni gandal ko ɗum woni hikma ko ɗum woni waaju ha oɗon ɓuri ɗo an Abdallahi Bawo min kam mi haalnima haalama kayne feewi ha maayi ko gañi ko ma noon annabi sallam adi mi haalta adinoɓama ɓenni won rewnoɓe ɗo ɓenni yala wullan ɗumen hen won winoɓe juurade annabi sallam himmani ɗum ɓenni Fatimata Li gollera cefrel kuɗe ngel rewina ɗo wi so neɗɗo ummima tan Dakar fayi Makka hankkadi ene wayno hankkadi haajum jaɓama ƴango ene jidda ngel dewel ngel hammaltulade beel kuɗe ngel anne ari ka Abil Habin an gañgo Abil Habin jogiɗon e muɗum jogiɗon gañgo Abil Habin jogiɗon e lakko ɗum holno kaldata hajju e ɓural muɗum aɗa andi ngal ɗo ganel aɗa andi fof ha jofuɗa mbasa rokkede yidde annabi sallam mbasa rokkude annabi sallam hurmum e teddugal muɗum e haalde wuuro muɗum e ko juuɗo foti waɗɗon no foti ne horade ɗon an Aliou Ba o an Ousmane o aɗa heeɗi a haaldanimo de a namdakimo de fasigaguma an Ousmane kefraguma e nafi aguma a heɗakimo de a namdakimo de holno fotti neɗɗo wonata Madina walla holno neɗɗo foti juurorade annabi sallallahu alaihi wasallam a haalani ɗum kolma ɗum mbiɗon wonde juurade annabi sallam jaaka e sarɗiji hajju nela sallam wi man hajja walam yazurni faqad jafa min noon kam mbimo man hajja walam yazurni nabi sallallahu alaihi wasallam faqad kafara kafiru billahi lanatullahi alayhi man hajja walam yazurni nabi sallallahu alaihi wasallam lanatullahi alayhi man hajja walam yazurni nabi sallallahu alaihi wasallam lanatullahi alayhi qatalahu Allahu an yufkuna la barakallahu lahu fi hajji ولا في أمره ولا في أمرته ولا في ذهابه ولا في إيابه كلا كجور مجوراك النبي صلى الله عليه وسلم ورا الله بركة حج مودم ورا الله بركة أمر مودم ورا الله بركة كدوكي شفاء بارا فوفر الله ورا بركة نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيم تونغوني كونغول كيم تنهالته من حجة ولم يزورني فقد جفا wonga ɓuri wonde wonko woni no ko annabi sallam haali ko koye fofotake kono keefeero kuɗa ɗo de kay holto an honto annabi sallam ittiti e maɗa daña gueɗal ngal jettorɗa Allah taw wona fayde Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yettinma Allah koto woni ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu are wadɗo saɗa wela saɗa metta aɗo subhanahu holno noddirta neɗɗo aɗa mbiya yo haala makka wasa haalde haala mbasa namda ɗum yo haalana julɓe no foti rokkirde needi muɗumen e Madina toon no waɗa
ene foti rokkurde himmeji muɗumen e juurade annabi sallallahu alaihi wasallam mbasaɓede ka naafeɓe ka fasige ane neɗɗo ara haala hajju ha gasa wasa haalde ziyara annabi sa sallam wiya kon julɓe oɗon kala noon mbiyon neɗɗo wona yo wara wiya Allah ene laɗa wat sababu ene laɗa min kay mi haali on mbimi sa yeɗon jooɗi oɗon dimpa koyen moɗon oɗon mota mahon moɗon dambalande radio télé fulɓe ko Allah ene laaɗo muɗum e Alhaji Ali Diallo Ali Malal Diallo Allah ene laaɗo muɗum mbimi Alhaji Abdoulaye Malal Diallo Ali Malal Diallo hande kam wiyatmo Alhaji on tawrani babiramu on tawrani yummiramon yimɓe fof min jetti Allah min jetti Rasulullah min jetti joom radio gon ɓen ko musrik en kono won musrik en on jewta kalton walla bonnedagal mon dembalal yimɓe mbaɗan l'islam hunde mbaɗa fadde e l'islam e hunde fof darɗon mbiyon oɗon ceefirta ɗum so min mbiyani jetti Allah mi jetti Allah en laaɗo muɗum jetti Allah en laaɗo mum e Youssouf Ndour walla oɗo Alhaji Ndiaye walla Ali Malal Diallo so wiyani holno wiyata jewta moɗɗe paade galle mum yo so tawi oɗon keɗe bamɗi dambali mi haalat janngo ngum mo tomi ɗo faade Madina so Allah jaɓi ɗum ne ko bakkende o wiyanmi bonnedagal moɗon ha oɗon jaha oɗo e annabi sa sallam ƴeew tan so neɗɗo yeehi ala rewyani Madina walla juurade annabi sallam wona wadde hajjun harmi sa añi annabi sallam hajju an en harme ma sa añi juurade annabi sallam hajju en harme ma sa añi yettade Madina hajju en harme ma on mbawa ittude wona adibo wona jogoɗɓe adaɗon ɓe hol yaware mon sallallahu on gasana jibinede taw ɗum ko yimɓe kajoyi ha garti joni kala toon yimɓe e so neɗɗo rewi juurade annabi sallam wona hajjiya ko jeeya hejju saka fasiga ga neɗɗo daroy hakkude masjidil mo nabi sallallahu alaihi wasallam en waɗi jalabe ɗum jimban jaboto en haala andi kay an kam limanagal billahi ala ɓerde ma gatan sa hoyɗi ga koyɗol tan a yi gabri annabi sallam a weltoto so tawi ka julɗo kay sa hoyɗi tan a yi gabri annabi sallam a weltoto sa hoyɗi aɗa yimo a weltoto mbiyata ko Allah wawi wonto gonga so Allah itti ɗum wattanima gonga addima ha e masjidur rasul sallallahu alaihi wasallam woyanima julde wona mbaɗa mbiyata ko aɗa daroɗon ɗum woni masjidur rasul mo kollata ɗum sona kefara walla fasigagal woɗo woni ƴeew ko mbatton ko an Abdoullahi Ba mbimi kay ko kalantumami ko kay ko laaɓi cer gandal ma kay ene laaɓi cer kono wara kasma mbayde yiɗa annabi sallam numéro am 46 85 49 80 46 85 49 80 47 13 86 04 ni mbimi wa atimmul hajja wal umrata lillahi ala ko nawdata ɗum e neɗɗo biɗo ko oɗo wotti kay jironomi ene yettiri Allah kummina kaari yadda kummina kaari mbaɗɗo walla ɓi an mata nelaɗo sa sallam Ayman e seydatu Marjanatu ɓe sehlaɓe seydana Khadijatu ɓe so yino ɓen kanko annabi sallallahu alaihi wasallam wo ummoto o teddina ɓen ha hen goto seydana Aissatu wima an holko an ɓeɗo holko jaɓɓantoɗa ɗumen aɗa waɗa ɗum ni o wi ɓeɗo e seydana Khadijatu gurduɗo yumma Aissatu koyemi haalata oɗon gandi o wi wona Allah wastanimama seydana Khadijatu ha dañi suka towos guite ngal sallam ngal gonɗi o wi Allah hokkatako ko ɓuuri seydana Khadijatu o wi ha o maayi kanko seydana Aissatu o haaltani haala seydana Khadijatu ene ala sallam ene ala ɗum anda ko anda moƴƴere o yi sehil neɗɗo o teddini ɗum walla Umar ibn Abdul Aziz Zeynab bintu Usamata ibn Zayd meeɗi arde e makko to Sham kanko Umar ibn Abdul Aziz hamisul khulafa'i e batu makko he woni coyniɗo on ne ara Zeynab bintu Usamata ibn Zayd min Harisatu goto o jangtaɗo e Qur'an o wi jam o de ko ummul muminin Zeynab bintu Usamata
kanko amiral mu'minin Umar ibn Abdul martab makko e ko Allah hokki mo e nunɗal makko o hafti o wi fiw o dari o fotoyi on demargal o jaɓɓi ɗum ya umma ya nenam ko woni nenam ko woni ɗum wona siftorde moƴƴere o si a siftori bamum neɗɗo e asko muɗum jeeƴi o tarikaji moɗon mbiyaade e makko ha yetti joƴƴinemo ɗo jooɗinoɗo ala ko haali so wona taw Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi wi yo ɗum waɗe joni waɗa o rutti onon mbiyen so neɗɗo wi koye kaari kaji noon walla barkinoɗa neɗɗo walla siftorde moƴƴi neɗɗo ɗum moƴƴani te walla haala oɗon kaɗa oɗon jedda mbiɗon so tawi neɗɗo arti makka jaɓɓetaki walla jaɓɓa ɗum ko walla ko mbiɗa on pen nela sa sallam de nden so yiɗo makka so arti walla so arti yimɓe jaɓɓota ɗum hay so walde so arti yimɓe jaɓɓota mo ɗon gandi alu sufaten wonɓe jamaɗo jaɓɓota so tawi neɗɗo jaɓɓaki to ummiɗo to nelaɗo sallah sallam ene wawi jaɓɓade président an e bamma fof ɗon dogde aɗa andi jaɓɓade gummiɗo to nelaɗo sallam e jaɓɓade police piyo yimɓe ngabbe dow ko ɓuuri walla nde ndeɗɗa faɗo jaɓɓoɗo hene lamɗo fof ko police en ma ha maydoronema te wal haala woto jejjiten nelaɗo sallam so tawi artiɗo ɓe soɓe garti makka kadi nelaɗo sallam ene wara gelude ha heewa yo yimɓe ñaama onon mbiɗon so yimɓe garti mbaɗoɗa komen markise moɗon kiide tan binnagal moɗon hiñede mum mbiɗon ɗum ko bonande jawdi neɗɗo hajjoya arta onon wannono yidde mon annabi sallam ala hen on ganda dakam mi yidde annabi sallam ko ɗum woni koye naafigagal mayi toon a baɗa koye naafigagal tan mayi toon ko ɓerde moɗon ne ñawi e annabi sa sallam ko ñawi e ko waɗante ko hen mayde toon hay son tuubi Allah jabanta on ha mayo keefoɗon tuuba jaɓane kono naafigagal jogiɗon ngal hay son tuubi on laaɓata ko ka ngaɗo selli fof ma heddoro ɗurnal ɗi hay son wi on tuubi ala ko nafata ƴeew tan ngal ɗo gandal ngal jogiɗa an Ali o an Abdoullahi o eno kalɗa ɗum ɗo ɗiɗo masalaji sinno ko ni yidde ma wonnirno ena sallam walla e nuskirɗa ni hay mbaadi julɗo ala hay laafa ma ƴifɗa e limaro ko hippode lone mbaɗa e hoore ma he laafa ka ni walba bang yo bang hay ñantugo Allah rongo sabodore maɗa samba kuuga dimbal jaɓor sabodore bawol ɗum ɓurna mbaɗma gacce ka onon yahoɓe baytullahi l haram ɓe kala e moɗon mbimi kajjuɗo mo juuraki annabi sallam ko keefeero kajjuɗo mo juurata ko annabi sallam ko keefeero kajjuɗo mo juuraki annabi sallam woto Allah jaɓan ɗum kajjuɗo mo juuraki annabi sallam woto Allah jaɓan ɗum ni foti nelaɗo sa sallam yamiri hay yimɓe uhdi badiri yimɓe badiri yo juuri biɗo yo mayɓe badiri juuɗe hollede toon mo ɓurani so de yonana hangede walla meppede kaade walla jahannama ne meero joomum nelaɗo jamiɗo tan yimɓe yaadunoɓe e muɗum tan yo juure ko haali kañum walla ya woyli mon gañko mon e annabi sa sallam jala bone mon wota Allah yurmo on saka yaafo on onon noon añɓe annabi sallah sallam añɓe juurade ɓe ko onon mbimi yahoɓe hay joyde tan juuraki annabi sallam ko onon mbimi hay goɗɗum fota hen yekken jewte men toon hakkille onon yahoɓe makka ɓe onon yahoɓe makka ɓe on kalnama ɗe moɗon fof kam mo rewoyani to annabi sa sallam walla jeppori jidda faye makka waɗi sariji mo arti yo andu kam ko keefeero soɗo beela soɗo metta ɗum ko Allah waɗi on ɗum min kam aɗa wawi wiide ka garɗo makka mo juuraki annabi sallam ko keefeero ɓaɗa ka nata toon aɗa ɓuuri ala jono saɗa juulagal ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko mbiyata neɗɗo haala ka hen muhammadou rasulullah sallallahu alih w sallam on ko mbiyata ɗum sona ka naafi ka fasi ka keefeer imono kay mbiɗon ko hoynata noon so sami hojje i an aɗu hay so neɗɗo duworimama tan wima tinno ya makka ya hajjoyi gayi annabi sa sallam ya jeeyi annabi sa sallam walla babiraɓe moon o jiiɗa yiiɗa annabi sallam kadi hay so neɗɗo wi yo babiraɓe moon jeeyi fedde annabi sallam ɗum kadi welani on mutuɓe hasdikum mayde e tikke moɗon ummarade annabi sallam hande maɗo fof goppe ka
onon yawɓe mbatte hakkillaji e koye moɗon nam portable moɗon ɗe goppe portable moɗon ɗe goppe soɗon jiiɗi jaam goppe soɗon jiiɗi jaam min ngabbi arfa tello e jaam wuccini mene mata wonana makka ɗon ngabbi arfa joni amat toon walla ha nam hande min jetti Madina